weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ɓundu fuladun lowre guidimaha barahana gorgola sere kunda bafata kon waktu yoni ha to ñoro kame jombuko ene jeeya e gardidi kabruji mena to leydi sénégal teskama subaka hande o ustugola limore ko fati e ñaw coronavirus to leydi mauritanie tugganma guila hanki a fayenma hande ko fate banggue hofgo ɓen jangguinoɓe e nder leydi ndi kala ene jokki to leydi mali dognoɓe otoji kame yoga yeeyoɓe e nder leydi ndi kala ene wondi e pelle joyi syndicat ji natini hofgo juuɗe subaka hande o to guine konakiri gorko jiiletno toon to belgique biteɗo ibrahima ba wiyama tetton to yettoya ene tawe e nder commune mo rattema taw tumede ko fati e banggue violateur côte d'ivoire legal bitegal abobo yitama toon e nder poubel goto sentiraji tati taw woni hen ko kure kame classina goto oɗo saaha mo gonen loskoji mbaɗama hen to niger sunare balɗe tati caggal nde limore ɓena waranoɓe keerol hakkude leydi mali kame niger limore mabɓe ɓeydima to nigéria seppoji mawɗi mbaɗi toon to kaduna ñalawma hanki o gam wullitade sukamaɓe biftaɓe ne mbawata ɗaccitede hoorejo leydi gabon hanki feeñi e ayaw leydi muɗum gam hollide ɓiɓɓe leydi kala nde mbawata fesade e oɗo hen vaccin to congo kabruji men cakkitoɗen toon to états unis d' amérique taw ko fusillade goto baɗɗo e supermarché ha yooɓi pittali yimɓe sappo musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo lamin ba giɗo pular to o yema gabo haruna ousmane ba to o yema gabo sala ndiaye to mbour sénégal tidjane sisé to mbour sénégal mamadou sow to mbour sénégal saydou aljuma diallo to mbour sénégal abdoulaye ba to mbour sénégal ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagala bandiraɓe e sehilaɓe kala jaltugola aduna musidɗo mabɓe biyetenoɗo ba moussa ɓurnoɗo andirede polori yalti aduna ñalawma altina hanki o toon to mbour wira toon to Wourossogui weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique kame heeɗiyankoɓe foyre gendi kala ene nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannamo aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe kala yettindo hen bataki ko musidɗo makko biyeteɗo lamin ba guiɗo pular taweteɗo to o yema gabo ceerno jibisi gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗol leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno jibisi safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona sappo e tati rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha sappo e jeenayyi rafi ceerno jibisi ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonande ɗo yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno jibisi ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen ko ɓuuri ladde ceerno jibisi ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiɗi hebde ceerno jibisi taweteɗo to nokshad lamorgo leydi mauritanie legal bitegal annepet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi hat leydi mali ñooro mango ma
taw toon biyeteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogii toon pharmacie makko ko on heetti heen tonngode on noon mbatta ko 00223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓole hotata juuɗe ɓole so wona on janowo hoore walla ni mbiyana mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy. Kettode kaburuuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mo bare nogas e tati mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e go yonti kabruji men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sey mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal hettiyankoɓe Weltare TV to rogere men YouTube ko musidɗo men Saydou Abouba kala jiɗɗo yebde gueɗe taw ganduɗa ko Weltare TV so tawi a yeehi to YouTube a tappi Weltare ɓiɓɓe fulɓe TV ma heɓ kala jewteɗe jinnoɗa hebde ha e kabruji mum kala kabruji men ɗemgal pular no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal tinama subaka hande talata ustugol no feewi ñaw biyeteɗo coronavirus e nder limore hewde rokkirede kala subaka e nder leydi Sénégal temedde jeeɗiɗo e capanɗe tato e ɗiɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen boros ko capanɗe tato e jeegomo e nder ɓen capanɗe tato e jeegomo sappo e joyok ɓen ko memodirnoɓe e ɓen joguinoɓe oɗon ñawa nogas e goho ko raɓaɓe andaka raɓɓe ɗumen kene fotta wonde temedde ɗiɗo e capanɗe jeetato e jeeɗiɗo neɗɗo keeɓi cellal mumen capanɗe tato e nayo ene tampi no fewi koma ballite fofandu yimɓe nayo hanki altino mbasi hen pittali mumen goɗɗo basɗo fittanu mum ko Britannique goto taw ganduɗa ko tawanoɗo ne jogui ñaw peñƴo oɗo saaha mo gonen toon to Britannique taw ganduɗa ko ñaw kañumne ɗeɓɗo nandude e coronavirus kono noon mo ɓanduma wulata ma tinata haydara tawanoɗo ene jogui oɗon ñaw e nder leydi Sénégal taw wurno ko toon to Mbour e wiide yoga jayndeli wonde o yalti aduna jamma beɗɗoɗo e no kono kadi halfinaɓe oɗon fannu taweteɓe to Mbour mbawi tigui jaggude ɓen wonnoɓe e sara makko beele ɓen kala ɓalli men mbawa holki seeɗa ƴeewe so tawi wona ñaw daɓowo taw ganduɗa ko gaddowo caɗele e nder yimɓe kala ha joni keddoɗen koye ñaw coronavirus jeeyi sababu ñaw coronavirus ha ganduɗa faggudo kala yoga e leyɗele yatiri caggal ɗum jeeyi sababu roi Salman mo reydi Arabie Saoudite yaltini ballala timmugal no fewi kene fotta wonde million koppreje dollar so tawi wattama e CFA ma won temedde joyyi e capanɗe joyyi e goho million pawɗo temedere ujunere e koppreje franc CFA ngal ballal woni ko naati e juuɗe leydi Sénégal ngam wallide laamu leydi Sénégal ko fati e banggue oɗo hen ñaw diñiɗo e nder leydi Sénégal ene yatiri caggal yoga e faggodo nekketoɗen koye ɗiɗon fannuji hewɓe taw ko dumbaɓe e nder leydi Sénégal taw koye kasoji leydi Sénégal taw ko rewɓe cimtola jaltinagola sappo e jeenayi kala temedere sa limi tawata ndumbira ko bonnugol deedi jeeyi sababu jaggueɗeɓe ha kadi ndumba e wiide docteur Mbengue caggal hankinde yaltini cimtol mum cimtol hitande ujunnaji ɗe nogas woni 2020 ngam teskede kene fotta wonde capanɗe jeeɗiɗo e nayo neɗɗo wasi fitta noon taw ko debbo e nder ndeɗon hitande tan taw ko bonnugol deedi eɗen mbasiyo tan yimɓeɓe so tawi neɗɗo heesi ha woni reedu motani kada bonna ni e suuɗayru ni e feeje jaggu tan ganda ko jomiraɗo fawma ɗum jibina e jaam e cellal kisala wona a wasi fittanduma walla ni a wasani fittanduma a wasni fittandu wondu e nder ɓanduma wona a ñawni hoorema wona kadi a tawama e nder kaso ndaw lebte ɗum noon ne moƴƴi yimɓe e kala saaha pindine e oɗon fannu no feewi ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en gartu toon to Matam Bowal
ñande ale jewtuɗo hen moɓodiral timmugal noddanogal toon taw noddi ɗuma ko yaadiɓe landa APR taw ganduɗa ko yaadiɓe hoore joli ndi ko wayno Farba Ngom kam e yaadi mum kala jagorɗo kalfinaɗo ñawoje dañino sudde konnguli mum ɗin konnguli noon ko ɗin tigui hande goni jahoji yoga e jaydeli gam hollidde wonande sukaɓe hewɓe ceppino e nder Dakar ha e ko taari ɗum kala dañi noon hewɓe yaltuɓe hen aduna kono kadi wona ni police ni gendarme yoɓi pittali ɓen ala ko ɓen tigui jiyaɓe e landa Pastef saabu yiyama e téléji won hen ne jogui fetelaji ɗum noon ne andira yimɓeɓe tan wasiyima wonande ɓen jinnaɓe ne mbawata marde suka men guila suka men tawede e ɓen seppoɓe ne mbawata jogade needi timmudi ne feewi anda seppude wona ni tan foti yarude ha joni koye Sénégal keddoɗen so tawi en garti e ɓen awoɓe toon to Thiaroye sur Mer joom galle goto jarannoɗo e duuɓi 59 ko ɓandu mum yiita toon to place mo Ngora woni inde makko Malick Kane Ndiaye kanko yiita toon o yano a waydomo yaade sukaɓe makko ɗiɗo kanko noon ɓandu makko yitama o wira ñalawma hanki o sukaɓe makko heddiɓe noon majji haɗo ɗo gonɗen suwa taw yiitede awoɓe awo ganni hanki e gardugol mawɗo mabɓe biyeteɗo Moustapha Dioba ɓe kuccodiri e jaydiyankoɓe gam hollidde oɗo saaha mo gonɗen mette mabɓe e musalla mabɓe gam fina gam awo fina tawa woni weddade caɓe mum rewidade doliŋaji mum yortinde kadi wande mum ɗeɗon gueɗe kala oɗo saaha ɓe jogui hen caɗele mawɗe no fewi ko laamu ngu hunannoɓe ko kala ala hen kala koɓe jiiɓe erima laamu ngu faade e ballala timmugala ɓen tuumaɓe taw koye pelle ceɓɓitiɗe wannoɓe jangu men toon to Grande Bassama leydi Côte d'Ivoire wonno ko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi wonno koye lewru février hanki ɓen ɗiɗo tumanoɓe ne nanggano e nder leydi Sénégal woni biyeteɗo Sinna Wuldu Sidi Ahmed jibinal toon to mofti hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi teɓanoɗo e nder leydi Sénégal ne wonde Boubacar Niangado ɓen ɗiɗo kala hanki darima e yeeso suudu ñawore so renaki noon ñawore mabɓe maya ha duuɓi jeeɗiɗi e kaso caggal tinede won ngaluji jonɗi naati kontuji mabɓe caggal teskede aɓe jokkodiri yoga e pelle ceɓɓitiɗe kono kanko Boubacar Niangado hanki o yeddi ɗuma ha memi leydi sen giwi to leydi Sénégal ma indu ken kabruji leydi Sénégal min garta mun jon kabruji leydi Mauritanie ayor mi bani bela mi hirna me bela ayor mi jokkay bela ayor bela ayor mi dani bela Docteur Djibiso safriyanke wettiyanke mo jomiraɗo rokki sellindo saaha mo gonɗen Docteur Djibiso ene tawi nder leydi Mauritanie taw ganduɗa ko gorko kumpitiɗo ko fate banggue ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli Docteur Djibiso ene tawi cuuɗi meɗen Tumbel ha fenna to Magama kala hen jiɗɗo ko laaɓi mamin dokkon tonggode makko WhatsApp kalɗo wawi wonde ma heɓen ko ɓuuri laabde Docteur Djibiso siftindon omo safranen kiis fibrom hémorroïde cuuɗiɗo e peñjo kala hémorroïde rewam neɗɗo ɓuutowo koyɗe musoje kono ne kadi koye musoje poɗɗe Docteur Djibiso ene witti ha heɓen ko laaɓi neɗɗo donkuɗo ɓesnude taw kadi jogui ko caɗele fibrom kane kiis so tawi yaari Docteur Djibiso ne wawi wadde ha ɗen gueɗe kala jalta e maɗa ha laaɓa ha wiye ceera Docteur Djibiso ne jogui siroji ballitoji gorko wonande on gostoraɗo kono ne kadi ɓuuɓri peñji e cuuɗidi kala Docteur Djibiso ene safra ɗuma sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00 221 77 244 92 81 numéro makko WhatsApp walla mbaɗa 00 223 numéro leydi Mali 70 85 72 47 on ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa 00 221 77 924 16 81 nototoma ko ɓiyeteɗo makka ɓan on e tawi to Wourossogui walla mbaɗa 00 221 77 972 51 17 nototoma ko ɓiyeteɗo Yaya Ɓan on e tawi to Dakar so tawi ari to Kermassar a ƴetti bis a wi ɗum arrêté ma taw ɗon pharmacie Docteur Djibiso kono ne kadi tokkidiyo ha to Wourossogui kala oɗo ñalawma
mo gonen ton to leydi Mauritanie nokku men biteɗo Tumbela galle Haruna Dawuda Ndiaye ha fen maton to magama musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade docteur Djiby Sow. Commune Dikkis ɗo e Belgique ko kabaruji weltare ɓiɓɓe fulɓe tan mi heɗoto. Commune Billel ɗo e Belgique welatamin tan ko kabaruji weltare ɓiɓɓe fulɓe. Welaten tan ko kabaruji weltare TV ne ɓatti kala ɗo gonɗon e nder windere nde kominen keeti haalde ɗon keedi heɗade kono ko onon tan min gonani ɗo hen hay goto goɗɗo min gonan ɗo kala ko jiiɗon hen ne feewi ko enen kala ndendi kala kadi ko fewani hen min ñaguimon yaafuya kabaruji men leydi Mauritanie no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli leydi Mauritanie ujunere e temedere e capanɗe nayo e tatto woni hanki ɓalli men ƴeewadi temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeegom e ɗiɗo ɓen mbaɗa ko test jawɗo temedde tato e capanɗe joyi e jeegom ɓe mbaɗa ko laboratoire tawane jogui oɗon ñaw ko nogas e jeenayo nogas e jeenayo neɗɗo goto wasi fittande mum nogas e joyi keeɓi cellal mumen e wiide jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie to Mauritanie keɗana joni jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele caggal jilluma ko toon to Doha woni Qatar beele beldal jaam oɗo sahane arta hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe caggal nde ɓe ceerno joɓaje caggal nde Qatar tuma ko fate banggue yoga e gueɗe ceɓɓitiɗe nde wani lawola kanko Ismaila wuldu Cheikh Ahmed omo tawetno hanki toon to Oman gam yettinde ɓatake ɓi hoore gam yettinde ɓatake ɓi Qazwani woni hoorejo leydi ndi oɗo saha mo gonen Mauritanie gam yettinde ɓatake oɗon Fader Sultan mo Oman gam on dogdi ɗum koyɗe jaam hakkude Mauritanie kam e Qatar gam yettinde oɗon ɓatake jarore e sembolinde hakkude jokkodiral leydi Mauritanie kam e leydi Oman kanko on jagorɗo o jaɓɓama toon jaɓɓugal payodingal no feewi so en garti e seppoji hofgo juuɗe wonande ɓen jangguinoɓe e nder leydi Mauritanie ɓe jaltini cimtol mabɓe caggal hanki ɓe kolliti kala temedere sa limi en capanɗe jeenayo ɗoftima wonande ngoɗo hen hofgo so tawi tan yarini hen polgu ngu aɓe ɗamini dañde ɗum caggal nde luural ari hakkude mabɓe e on jagorɗo kalfinaɗo ko fati e banggue jangde leydi Mauritanie to Zouairada toonne kadi moɓodiri toon retere en woni yaaɓe foftere mumen gam ɓe joɗima sara yeeso caisse de sécurité social mo sinim gam hollirde wonande yiddeɓe oɗo saha mo goni ko ɓeydanede kala koɓe kewno tottede e jobdi mabɓe e rima hoorejo leydi Mauritanie nde wawata wallude hen ballal muɗum caggal teskede oɗo saha koɓe joɓetego natti yondeɓe hay seeɗa tene guura ene satti o saaha mo gonɗen joni keddoɗen ko fati e banggue jangde janggoɓe ko fati e banggue janggoɓe taw ganduɗa ko ɓen janggoɓe taw ganduɗa ko jangde secondaire taw ganduɗa ko jangde secondaire waɗoɓe ko fati e banggue kawguela baccalauréat mumen kañumen hanki moɓodirino yeeso bâtiment jagorɗo kalfinaɗo ko fati banggue jangde gam wullitade oɗo saha caɗele mabɓe gam huldeɓe hitande hikka nde woto wonde hitande tan mere ɗum noon yiddeɓe oɗo saha ko jagorɗo nde wawata ɓeydandeɓe wonande ɓen jangguinoɓe e nder oɗon fannu e nder duuɗe mabɓe gam teskede yoga fannuji e nder leydi Mauritanie ene ngakki jangguinoɓe no feewi al akhbar ɓe kolliri wonande moɓodiri ɓenne kadi wonande ɓen janggoɓe ko fati banggue médecin taw ganduɗa ko médecin généraliste taw ko janggoɓe oɗon fannu to université mo Nouakchott ɓenne kadi hanki kolliti metti mumen yeeso wonande jagorɗo kalfinaɗo oɗon fannu gam hollirde oɗo saha mo gonen ko fati e banggue toon to cuuɗi safara taweteɗe e nder Nouakchott ene ngakki no fewi médecin généraliste ene ngakki toon kono holko jeeyi sababu hande ɓe binditaka kamɓe ɓen ƴettaɓe ɓe gollo kono ɓe cuwa taw heptinede e laamu leydi ndi holko jeeyi sababu hande ɓe cuwa taw winditede e nder jimadi laamu leydi ndi ha tente jagorɗo kalfinaɗo ko fati e cellal ɓalli e wiide jayde al akhbar ha hande keddoɗen koye ɗiɗon seppoji dognoɓe otoji ɓenne kadi moɓodiri taw koye booli ɗiɗi kolliti metti mumen e yeeso jagorɗo kalfinaɗo ko fati banggue yagara kala kene wiye transport e nder leydi ndi yeeso bâtiment mum ko ɗon hanki ɓe moɓodiri
huɓodiri kamɓe e werlaji mabɓe kala ɗum noon ko ƴettoɓe lawol noksot faade toon to akjud hakkude akjud faade toon to attar ɗiɗo hen boli ɗiɗi ɓe koliri ko gasɗe ɓole ɓole goni hen kono kadi hay so tawi woni won kaaƴe jortno hen kono kam oɗo saaha mo gonɗen rewde ɗiɗon boli wona hunde sirde no fewi ɓe kolliti yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko jagorɗo kam e laamu ngu kala nde wawata fewna ndeɓe ɗiɗon boli caggal hulede woto accident ji kewde hen to Mauritanie kedora joni ma en kaale secrétaire général de l'organisation OTA hanki haalande muɗum to joɗorde mabɓe o holliti wa arti e konngudi hoorejo leydi Mauritanie tuma nde yilli toon ha yilloyi to joɗorde wonande OTA ngam ñaguinoma gardiɗo OTA nde ɓe mbattata haqqillaji mabɓe nder sahel yo e hoore mum ngam sembolinde ndenka e kisal wonande pelle ceɓɓitiɗe taweteɗe e nder sahel yo on noon woni secrétaire général gardiɗo ndeɗon fedde OTA ko fedde tambide ko fate banggue ndenka e kisal leyɗele ɗe kala o kolliti wonande mabɓe jurni to ko fate banggue lappi sahel en caggal nde ɓe nelat toon yimɓe mabɓe ngam ƴewde oɗo sa hol peeje ƴetteteɗe haaɓe mbawa nottade noddando ballal hoorejo leydi Mauritanie ngal ñaagui wonande gardiɗo fedde l'OTAN sengi wi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali woni transporteur en dognoɓe auto ji ɓutti kami auto ji tokosi kala ceerani e hofde juuɗe e kala saaha ko noonne kadi e ɓen yeeyoɓe yogay nokkuji ɗum noon ko caggal nde pelle joyi syndicat ji en mbaddi jungo e fandu kolliti ñande talata hande nogas e tati nduɗo hen lewru ɓe natni hofgo juuɗe woni balɗe tati hay goto mabɓe gollata dognata ɗum noon ko caggal guila tan laamu transition ƴetti laamum ha yettiɗo hen yoga cifande oɗo saaha koko ngakki ɗoftede ha tenti kaldigal ngal ɓe kalduno e mabɓe ala hen kala ko ɗofta tene kadi haɗan tan e ɓen transporteur en woni dognoɓe autoji kam e ɓen yeeyoɓe hay ɓen addoɓe ko fate banggue jawdi kam yeeyoɓe tew kala caggal teskede ɗo saaha mo gonen tew ene ngakki no fewi yoga e jeereji ha tenti Bamako hakkude mabɓe laamu ngu ne ngakki wonde nandiral no fewi ɗum ne kadi ɓen ene jiiya e nder goɗon hofgo juuɗe so en garti e jillu hoorejo jagoɗo e leydi Mali woni Mouhtar Ouane toon to hakkude leydi to ha tenti toon to mofti wo joɗodima e gouverneur mo mofti ngam oɗo saaha hirjinde e addude peeje kese ngam tambade nden ko e kisal finoɓe e nder oɗon diwan kala camp militaire wuuro gawo taw ganduɗa ko camp militaire hanki sanga 13h ko nden tigui magasin armée région militaire numéro 1 ko on tigui hanki sumi kono haɗon gonnen anda ko taw ko jeeyi sababu oɗon cuuma taw ganduɗa matériel kewɗo sumi toon loskoji noon mbaɗama hen gam heptinede holko jeeyi sababu oɗon cuum suwa taw andede to koyɗe jaam dogaɗe taw dogiɗen koyɗe jaam ko haut conseil islamique du Mali ɗum noon ko caggal lebbi nayyi nde armée leydi Mali uddi wuuro wiyetego Farabougou eɗen gandi ko wuuro wonnogo e jimandi woni Katiba mo Massina caggal nde wuuli Diaw eɗen gandi toon caɗele mawɗe garin toon ha ganduɗa yimɓe wuuro ngo kala erinoma oɗo saaɓe ɓitta no fewi ɗum noon ko hakkude pelɓodiral Dosso en kame Katiba taweteɗe toon ɗum noon laamu ngu uddino kene fota wonde lebbi nayyi caggal kaldigala koyɗe jaam wonande haut conseil islamique du Mali caggal nde dogi hen koyɗe jaam nandiral ari armée leydi Mali ma yatil caggal kono kadi maɓe ɗaccu haare ha laaɓa hakkude Katiba kam e Dosso ko woni yeeso daɗani guite sen gewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry woni inde makko Ibrahima Ba hanko wiya Tep taw wimo Tep ko police joguinoɗo photo makko inde makko ene yiilomo jamma ñalawma e leggal bitegal yettoya ne tawi nder commune Rottema mo Conakry toon o jagga e wiide porte parole police biteɗo Boubacara Kassé holliti taw ganduɗa koye plainte joom gonnoɗo joom suudu makko ceer seere makko biteɗo Kadidiatou Ba ɗum noon ɓe gurno ko toon to Belgique caggal nde o tuuma omo jokkodiri e banggue terɗe hakkude makko e ɓinguel makko woni ko wiyete viol ɗum noon o joƴƴinoma kayit toon omo yiletno toon to Belgique kam yoga e pelle darnide haqqe innama aade ha tente haqqe ɓen watteɓe viol ɗum jeeyi sababanke nde o jagga o holliti yiddemo ko yo tottite dadiɓe taweteɓe toon to Bruxelles woni Belgique nde ɓen mbawata ñawdemo kono kadi en coynima konguɗi debbo toon to Africa News Guinée o holliti wonande o yiɗa oɗon ceer seere makko bamum suka makko fiye ni waɗe ko musidɗum yo rewne lawol tan ñaawe kala ko ñawore rewni e dow mum rewne hen to Côte d'Ivoire legala
ana dora abobo to ne kadi e nder poubelle woni tan e nder jinde woni tan poubelle ɗo kurju rufete ko toon tigi yiita ceinture goto ne waɗi ceinture aji tati taw ko waɗata hen ko kure ene wondi e classine goto kof woni fetel goto ene wondi hen ɗum noon caggal nde police nodda ƴettiɗe en gueɗe kala oɗo saaha luskoji ene hen gam andede hol baɗɗo ngal ɗon baɗal to kana gana docteur ɓe tato woni médecin ji tati kañumen nanga ɓe noon nanguira ko wujjudeɓe ko fate banggue vaccin gonɗo hande vacciné ɗe nder leydi ndi gam yeeyde ɗum coggu goɗɗo ɗum noon ñawore mabɓe ko capantate gonduɗo hen no leeru maɓe daro e yesso ñawowo ko wona ɗum ko leskoji ne jokki hen gam tumeɗe ya taw ala safroɓe woɗɓe wonɓe e nder caggal ɗeɗo gueɗe ene kewi wadde e nder afrique to Niger ñande ale jawtuɗo e noon jango musko wannogo toon to tawa noon ko région taweteɗo hakkude kerola leydi Mali kam e leydi Niger yahannoɓe luuma ganduɗa ɓen jiguinoɓe motoji mumen ko ɓen tigui gulle mabɓe kure e condi ha jeeɓima pittali wonno ko capanɗe nayo hanki yeehi ha woni capanɗe jeegom subaka hande o limore nde ɓeydima yeehi ha woni temedere e capanɗe tato e jeeɗiɗi neɗɗo ko wasi hen sittande muma taw koye tayaɗe tan e gañgañalde yahoɓe jaamu yahoɓe booli mumen mbiyani mbaɗani ko ɓen tigui pittali men joɓat toon to région mo tahwane tawe nder commune walla miyana e nder département mo Tilia toon tigui pittali mabɓe jooɓa e nokku biyeɗo Bakurata ko toon pittali mabɓe jooɓa laamu leydi Niger subaka hande ɓe kolliri sunare balɗe tati e nder leydi ndi kala nden sunare noon kamɓe kala maɓe moɓodir gam duwanade ɓen yaltuɓe aduna e hudde ɓen waɗɓe ngalɗo hen baɗal nde ɓe ɓaɗe nattata wadde e nder leydi ndi kala ko wona ɗum ko caggal nde cour constitutionnel leydi ndi lawɗiɗi wonande gagni ko Mohamed Bazoum Mahamman Ousmane holliti jaɓata hande jaɓata janggo yimɓe kala ene gandi ko kam tigui ɓiɓɓe leydi ndi kala cuɓi to Nigéria to ene kadi seppoji hanki nokku biyeteɗo Kaduna wonande ɓen jinnaɓe ɓiɓumen biftano ñande sappo e gonduɗo hen lewru kene fotta wonde capanɗe tato e jeenayo étudiant biftanoɓe ɗum noon ɓe gonno kamɓe kala ko temedere capanɗe jeetato ɓen paabama heddiɓe noon ne tawe e juuɗe ɓen biftinoɓe andaka taw ko bandiji walla taw ko iswaba walla ni taw ko yaadiɓe Boko Haram ko wawi wonde kala ɓe ceppi hanki gam ñagade laamu ngu nde ɓeydata ndenka e kisal ha sukaɓe mabɓe mbawa yiitede ne celli horejo leydi Gabon woni Ali Bongo Ndimba hanki feeñi e a yawa habirde leydi muɗum ɗum noon ko caggal nde holliti wonande oɗo hen vaccin garɗo e nder leydi Gabon erima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde jaltata gam fesade nde tawno ko fesade tan wawata fabade oɗo saaha mo gonen Gabon ɗo économique mum woni ɗo faggudu mum yatiri caggal ɓiɓɓe leydi ndi kala ha tente oɗo hen barriére baɗaɗo gam haɓade oɗo hen bros biteɗo coronavirus so tawi ɓe jiiɗi ɗum itte ha laaɓa alay saago yimɓe kala mbawa vaccinede woni mbawa fesede so tawi noon ɓe pesama ene gasa ñawo so yatiri caggal moni kala ma heeɓi wellitare mum gam jokkude golle mum kono kadi kanko hoorejo leydi Gabon woni Ali Bongo holliti kanko hoore makko maw ado fesade kanko e hoorejo jagorɗo makko e gouvernement makko kala ha ɓiɓɓe leydi kala jiya moni kala wawa fesade e nder leydi ndi ko wona ɗum ko batu jagorɗe bayruɗo wadde nder leydi Gabon joɗima hande to palais de bord de mer mo Libreville Gabon to Congo Brazzaville gorko jaarowo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi laamiɗo leydi Congo kene wona duuɓi capanɗe tati e jeegoma taw kadi ganduɗa ko jeenoɗo ɗiɗo hen sumgoji ɓe nodi ñande alet jawtuɗo hen no woni nogas e gonduɗo hen lewru oɗo saaha kam tigui woni garɗo yeeso e ɗiɗo hen sumgoji hay so tawi woni jencudi soit taw yaltude ha laaɓi kono kam tambiɓe ceetal ko fate banggue sumgoji kolliti ndimagu makko yiyama yeeso ene daɗi kedde ɗiɗo pundi rukata to États-Unis de Amérique cakkitoɗen kabruji men fisia to woni pellowo goto kam tigui felli e supermarché goto woni jeere wotere supermarché yoɓima pittali yimɓe sappo ɓen maɓe police goto ne hen taw koye nokku biyeteɗo Polydor ko toon tigi o felli ene tawi nder kolar do oɗon o felli kanko noon wajjaggama oɗo saaha omo tawe e juuɗe dadiɓe kanko on baɗɗo ngal ɗon baɗala o jagga o molita kono kadi omo gañi e koyngal kono anda ka taw ko jeeyi sababu o waɗi ngal ɗon baɗala so tawi o jeeya ko pelle ceɓitiɗe walla ala so tawi tan koɓe ɓe mbiyata e kala saaha koɓe haqqillaji men birni musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanden kikkiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jam yo jamala hira nena